makko. Bismillah mon tedduɓe. On calminama, on jurama, on jettama. Bismillah mon e ley kabaruji ɗi to mali puɗortoɗen timmi hanki kikiɗe batu horeɓe fedde dental leyɗele AS waɗuɗo to Bamako lamorgo mali capitaine Ibrahima Traoré horejo Burkina Faso lomtima général Assimi Goïta e ardade fedde AS e nde hitande warore ɓe horeɓe leyɗele tati Sahel gaɗi golleji kewɗi hanki hono uddidde suudu banque AS kañum e télé e radio fedde nde e timmode ngal kawrital ɓe horeɓe AS poti ɓeydude golleji mabɓe e fannuji kewɗi tengti e banggue diplomatie saria e ndenago. Keɗoɗen Minati Diallo. Excellence le capitaine Ibrahima Traoré, président de la Confédération des États du Sahel depuis tout de suite. Kanko horejo Burkina Faso totta ardagol fedde AS hitande warore nde e kongi makko arani e nder darnde capitaine Ibrahima Traoré noddi ardiɓe leyde AS ɓeydude golle ngam sembinde ɓantare mabɓe tenti fewde ɓiɓɓe leyde ɗe. Eɗen poti famde nelal ngal ardiɓe leyɗele men dokki en ngal en potani ɗanade eɗen poti jokkude harende saabu ɓesgu ngu en yiiɗi jaam e ɓamtare mbeɗa yiiɗi jarde kala gollowo e nder fannuji tati mawɗi fedde men nde golloɓe e ndenka e kisal ɓe mbaɗi golle tiiɗe no feewi ngam haɓade kulhuli ɗi mbeɗa ero goto foof guele joni ɓe ɓeydara sembe muɗum saabu en dokkodiri pandale men mais en jokku e tinnade e koye men ko ɓuuri himmande en ko général Assimi Goïta horejo Mali jewti tinnare ɓiɓɓe leyde AS jingande golleji mabɓe hunde ko o ɗammini ardagol Burkina Faso ɓeydan darde mabɓe e fannuji kewɗi. Je suis convaincu. Miɗo yakori kuuɗe tammiɗe huwe ko ha ardungal mako tokkitinan sembiɗingo darde amin ha ko larani kisal habre be ownugol ɓamtal e ɓeydugo lawol kuuɗiɗirago nder diwal ngal e leyɗe duniyaru. Giɗɗe amin goto ɗo gonɗine laamuji amin ɗo sembiɗine kuudal amin no ɓedda be wallinde ummatore meɗen hawtude e wallotirande en keɓan nasarako. ɓe udditi gollirɗe mawɗe fedde nde to Bamako hono suudu banku télé kañum e radio AS. To bene talata hanki horejo leydi ndi waɗi yewtere muɗum sakkitinde ko fati e laamu makko faade ɓiɓɓe leydi ndi wonno ko e yeeso députéɓe kono kadi e yimminaɓe ɓiɓɓe leydi ndi. Patrice Talon holli no yiiri jogale leydi ndi duuɓi 65 caggal nde ɓe keeɓi jeytare mabɓe o andini wonde leydi ndi yiiti damal ngam ɓamtare mayri o ɓuuri tengtinde yewtere makko noon ko e ngotago gendi e deyƴere mayri. Keɗoɗen Boliba. Patrice Talon waɗi yewtere mum sakkitinde to suudu sarɗije leydi ndi ɗo e lebbi seeɗa o jippoto e dow jappere laamu Benin e nder yewtere makko hanki nde o haali ko fati e ardugal leydi ndi. 65 ans après notre duuɓi 65 caggal heɓugol jeytare men gendi bene ɓeydima wontude haɓɓere wotere ko gondigal moƴƴal woni hakkude men e mofte windere nde kadi e banggue leƴƴi diineji walla rendoji hay caɗele gote teskaka e mum e nder leydi ndi ndimako leydi ndi ina reena hay so tawi fitinaji ina teska ummorade boowal mayri tampinɗe dadiɓe leydi ndi e nder yoga e nokkuji kettuɗi e keeri ɗi. Patrice Talon holli wonde caɗele mbawa ngakkude kono bene nana e lawol moƴƴol ngam ɓamtare mayri. Nous sommes désormais une grande nation. Hanti bene ko gendi mawdi mahotondi nyande kala ngam ƴellitare mayri kono wayloji ɗi mbawa latade taw caɗele ngala min ji ngakkere fama muya lundiɓe hay kareli tampinɗi min kono wona ko wawi ngakkude ete ɗum holli ko wonde e dow jaɓɓal moƴƴal wona neɗɗo noon e golle mum timmani kono palje ɗe ma darte. Nous corrigerons et ajusterons notre modèle au fil du temps. horejo Benin o kadi Patrice Talon ruti teddungal daɗiɓe leydi ndi wonande darde mabɓe timmude e himmude e wiide makko ete ɗum ko caggal etare sammine laamu makko ngo ñande jeeɗiɗi ndu lewru sappo ɗiɗaɓuru e biyol makko ha joni ɗum foof no holli wonde Benin tolnimo e nokku to leydi ndi wawi dartanade hoore mayri caɗele majji. Toon to bene keɗoɗen ha joni député jo Soumaïla Sunon Bokke goto e tugale fedde lundinde laamu ngu uddama hanki talata ɗe nangule makko no haɓɓodi alhaali etare samminere laamu e ko waɗi toon e fuɗɗode lewru sappo e ɗiɗaɓuru ndu gonɗen o nangama guila ñande 16 lewru ndu. Soumaïla Sunon Bokke député fedde les démocrate en hollama sari hanki e yeeso suudu ñawudu salfinandu kala ko fewti alhaali faggudu e alhaali kuliyankaku o tuuma windude windande ko feeto e ley groupe WhatsApp caggal nde nantina murtuɓe e tima ƴettude e laamu Patrice Talon. Lundiɓe jeegoma nangaɓe gila samminere laamu Umaru Sissoko e Mbalo waɗi lewru to Guinée Bissau accitama hanki talata kekiɗe ko konu koɓe laamiɓe leydi ndi nantini o kabaru e nder cimtol ɓe yimɓe jeegoma accitaɓe hanki ko ɓattiɓe horejo PAGC Domingos Simons Pereira
nde ko fedde tariyankore gila jeytare leydi ndi e hitande ujunere temed jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e wiide cimtol ngol accitugol ɓe yimɓe ko maale anniya mabɓe artirde laamu démocratie fawade e dosgal leydi ndi e sariya kono kadi hakkeji yimɓe Domingos Simeon no heddi e uddede Fernando Diaz kañum no fattoyi to ambassade Nigéria joɗiɗo toon to leydi Guinée Bissau. RFI. En jokkate kabaruji ɗi ha joni ɗo e Sénégal fedde rendinde awokaɓe Ousmane Sonko horejo landa Pastef gandini ɓe dartini namen ɓe darni e ɓoore gam namdade udditugol ñawore hakkude makko e Mamba Niang jagorɗo kiɗɗo e laamu Macky Sall ɓe kolliti nde e ɓoore haɓɓodirani hay e hunde mbaw ko Ousmane Sonko wonde candidat e sumgoji hitande ujunaje ɗiɗi nogas e jeenayyi kono ko yidde lawƴude ndimago e hurum makko. Bocar Tall. wonde Ousmane Sonko candidat e kala sumgoji bawɗi wadde e Sénégal ala hay sikkitare wotere ɗum woni ko awakaɓe Ousmane Sonko gandini e wiide mabɓe ka haala ka lundiɓe ɓe kalata e kala saaha fawaki e hay sariya goto e wiide o biyeteɗo maître Macoudou Ndour ngal kugal pawangal e dow client mabɓe wawa haddemo hay saaha goto wonde candidat maître Ciré Clédor Ly holliti kañum wonde ka haala ala hoore ala laaci fedde awakaɓe nde bindi talkuru faade e jagorɗo kalfinaɗo sariya leydi ndi gam darnude gomu magistrat ji mawɗi ngun gomu nawi kayitolngol to suudu ñawirde towndu leydi ndi e biyol awakaɓe ɓe sariya Sénégal ina holliti wonde e toɓɓere capanɗe jeenayyi e tati nder kuulal biyetengal loi organique ñawore nde ina hasi udditede e dow namdal so tawi wonko hesɗi e ko saabino jukkore e dow neɗɗo e wiide mabɓe cimtol biyetengol rapport Prodac caabinogol ngal kuugal e dow Ousmane Sonko yitama ɓe kolliti aɓe jogui hen ɗaminare no feewi goto e hertoriɓe sariya mo jokkodirɗen andini toɓɓere capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e nder kuulal gotal ngal ina wiya wonde udditgol ñawore wawa nilnude kuugal ngal o ɓeydi hen wonde ɓe awakaɓe mbi ko yo ñawoɓe suudu ñawirdu townu ndu jeddu koye mumen to Guinée e banggue awgol liƴƴi leydi ndi no joguiti none ɗuɗuɗe e nder maayo ngo kono e nder luumoji liƴƴi ɗi no famɗi e wi gollayɓe e ɗe banggue ko sattini coggu liƴƴi ɗi ko awiroɓe batoji mawɗi tawde ɓe naɓay ɓe yeeya e nder leyɗele janane tawa ɓe addani e nder luumoji leydi Guinée nde toɓɓere yewtama e alhaali orgal sungoji hoore yaku leydi ndi Mamadou Adama Diallo. ka bange faggudu yungagol liƴƴi hino tawa ko guinenaɓe hittini fi mum kono ko hunde nde welaafi bangali suma nangowo liƴƴi ka port bulbine gallure kalumma laamorgo Conakry wo batoje jane ɗen hino tampini ɓe meɗen mari sonja ɗuɗuɗo e ngo maayo Guinée fewdo ɗo batoje jane ɗen ko hani gollude ɗon ɓe ala e gollude ɗon ɗen batoje jane ko ɗen bonata liƴƴi ɗuɗuɗi ka nder maayo kamɓe ɗe batoje jane siɓe nangi goɗɗi ɓe feroto woni meɗen mari mone ɗuɗuɗo ko maayo Guinée ɗo minen simin iwi ɗo min yeehi Sarlon ɓe nangay men ɓe ittina kono Guinée ɗo hoɓɓe arda e laana maɓɓe ɓe nanga liƴƴi ɓe yiltito ka maɓɓe coggu liƴƴi hino satti ka luumoji Mariam Diallo soditowo yeeya no yewta sabu muɗum hoore manan kun ala ber kun joguiɗa kun si yeehi ɓe arti ɓe heɓali hara a perdi ni liƴƴi ala dépense o no ɗuuɗi puisque sa dépense ay ɗo laana a waɗa 12 millions 15 millions ɓe yalta ɓe yaa ɓe ara ɓe adda case ɗiɗi case tati aray ɗum ɗon fof woni perdi menen koɓe haalanta gouvernement on yo wallumen mene ɓen kadi si min ñawloto o adda mbuɗi o ñawla men min gollira yoɓe menen kadi ko ɗum haray no wela men ɓe no wi'i si tawi pe kelluɗe ƴettama coggol liƴƴi hoyay ñameteji ɗin hoya e leydi ndin. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. ko ɓuri mantinade e hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyi to leydi Cameroun ko Paul Biya horejo leydi ndi omo yaare duuɓi 92 caɗele tawanoma e ɗi sumgoji paltiɗi keɗoɗen Rufa Baba Shwaria. Sumgo horiya ko leydi 12 lewru 17 laati ko tawete nder hakkiloji hewɓe nder leydi Cameroun e yaasi leydi nder lebbi seɗɗa fodde sumgoji ɗin ɗiɗo cembitɓe wallitinoɓe landa RDPC bana Issa Ciroma Bakary e Belbouba Maigari cotti ɓe dari candidat ha wakkatire nde ƴewnugo sarɗuwol sumgoji ɗin candidat ɓe 93 limgal ngal meeɗa yiyego on ko joƴini ɗereji muɗum 11 nder maɓɓe on ko hokkama lawol yalɗirgo ha sumgoji ɗin Maurice Kamto lundankejo Paul Biya ittama ha yebre arandere nden ko ɓe yalɗirki ha yeeso salwitinoɗo tuginorde bo o heɓay lawol yalɗirgo ha sumgoji ɗin orngal laati cembingal hakkunde jambiyaji ɗin nde jawabu hokkama no gase jeeɗiɗi lewru 10 abru ɗum waddi bonondaji caggal sumgoji ɗin hunde on ko jañi bo mbar hoore e nangaɓe hewɓe e ha jotta limgal andaka e ha ɗakkiɗon majum kubaruji goɗɗi bo ɗo tawe bana gal kisal caɗele Boko Haram gal diwalo seɓato woyla ɗo tokkitini non bo habre nder
nder diwe turanke en gallabi ɓamtal leydi ndi maɓɓiti fakkande naccigal e nasini yite megawatt ji 350 be man fu hewɓe ɗo tawe be tawgo yite. Rufau Baba Shwariya, Marwa, RFI. Kabaruji kan tedduɓe heeɗiɓe on jettama on jarnama e jokkude heɗade RFI fulfulde ngara jonjoni kabaruji coupe d' afrique des nations Rama Diallo mi salminima ko an waɗata mi salminima Amadou Barouba noon en to Maroko gonɗen nde le on paami hande kippuji kilɗuɗi ana dooma e kawle champion d' afrique ɗo no Didi Kodou Wara ko hande natata e fijo muɗum arano huccodide e Mozambique eto ngo ana heeɗa taw ko ɗiɗo kippuji ɗiɗi e kawle ɗeɗe e tawrano ko falti fayde gotan Mozambique wawa e yaɓude Kodou Wara hannden Umaru Mamadou Sow ana waltana en e oɗo kippu fay so tawi ɓe tawratake ɗo no fijo maɓɓe e celluɗo Sébastien Haller mo barme won e muɗum joni iɓe kooli ɗum wonno ko holliti Emerse Faye keɗoɗen jantoɗo Umaru Mamadou Sow. rayo folotiro kan ko e juuɗe leydi Côte d'Ivoire woni caggal nde heblunondi yuɓɓini e tendi jaɓani on raya yalta leydi maɓɓe yalarba hande kawral maɓɓe gadanal e oɗo kan bo Maroc moɓe pijjata e leydi Mozambique faysi tawi attaquant jo maɓɓe keptinaɗo hono Sébastien Haller wattindaki tawede e ñiibi garde ɗi haɗani eɓe gondi e hoolari nden hoolari noon wona tan kamɓe jogade on raya kono ko hebaru fayidindu nduɓe keɓi waddi e wi Emerse Faye el towo kippo Côte d'Ivoire o e kuccidiral makko talata hanki e jandiyankoɓe. Non, c'est pas le fait qu'on soit champion en titre. Kanko Emerse Faye holli wonde o humpaka ko nina leydi Côte d'Ivoire yiɗiri yo raye o heddo e jooɗi mum ko noon dendagal leydi garɗe ɗo e Maroc jiiɗi nawtirde on raya leydi mumen ete noon o wi leydi mawɗi ngari hen gotiri kala ene jogui coppal e kattani wawde hebdi polgo e kawral timmode nde. Beaucoup d'équipes sérieuses, beaucoup d'équipes qui sont armées pour gagner donc. Leydi Côte d'Ivoire e wamboɓe mum fof ina jakori hebdi polgo e yeeso Mozambique e ngal kawral maɓɓe so yamde 17 filmaji 3 wakkati windere heedi toon to dinguiral ngal Marrakech ɗo e Maroc. Oumar Mamadou Sow, RFI. Aminari na won fay so tawi ɓe tawratake Nicolas Pepe e Simon Adengra wallitinoɓe e Côte d'Ivoire e keɓal muɗum rowani ngan. Burkina Faso e Guinée équatorial ko hande Algérie e Soudan sengo wongo kasin Cameroun kañum du tawdete e Gabon ɗum fu ko hande kikiɗe oɗon mbawi hettowade kibaruji ɗi kala ni jiɗɗon sakiraɓe heeɗiɓe RFI fulfulde en jetti Oumar Mamadou Sow tawanaɗo RFI fulfulde to Maroko humpitinde en kala ko fawi e ɗiɗo kibaruji non jattirama Diallo jarama tedduɓe en gara joni e koɗo men Guinée ko balɗe tati heddani ɓe candidat ɓe jeenayi e ɗi sungoji hoore yakko satiɗi ñande nogas e jeetati ndu lewru gam fammingol guinenaɓe programme uji mabɓe hewɓe ɓe candidat ɓe no jokki yiɗagol e nder leydi ndi guila ngal orgal fuɗɗi kono général Mamadi Doumbouya hoorejo laamu faddew woni ko ɗuuɗa yiyede e ngal orgal. keɗoɗen hakkude Moulé Ismaïl Diallo hertoɗo Saria e Dawro kanko ni koɗo men hakkude makko Ibrahima Timbiba. Moulé Ismaïl Diallo mi salmini on. min salmitike min hiwrike kadi wonɓe heɗade ka radio RFI fulfulde kala kaɓe woniri. Taskotoɓe kabaru hewɓe holli wondema ngal orgal wote ngal heɓari giya no wowiri noon no wawi was tawi hingal deƴƴi seeɗa onon kadi ko ɗum woni yiyandemon walla wona ɗum? Ko noon woniri ngal ɗo tigi tigi muraɗi ɗin wonali no wowiri noon ɓay giddande nden ɗuuɗirali wano wowa yirede noon tippude noon kadi ko tawata partiji jani wownoɗi giddinde yimɓe ɓen fof tigi tigi haray ɓen ɗon ɓe tawaka o gandi ɓeɗo fof koye fuɗɗade woni woɓɓe ɓen ko gonga no anda hari kono giya maɓɓe on hari towira noon ko ɗum waɗi haray hiɓe yaltude no woodi wonɓe yahude ɓaawo maɓɓe wonɓe heɗitade ɓe no jindede kono tigi tigi ala dillinde jama on fof haray jama on mo kala no jokki haaju mum awa wonɓe kadi faalaɓe heɗitade ɓen ma faalaɓe jaɓɓade mo kala no yawde jaɓɓo berɗum ɗon kadi immo kadi ha jokkita haajuji mum. Natal candidat ɓuraɗo yi'ede nder ɗe wote ko Sénégal Mamadi Doumbouya hasi tawi kanko o tippaki ka bara ko jagorɓe makko woni e yaade hen kono noon e yiwno ɓatakuru yaltinandu adungal orgal fuɗɗade hollundu wanwa ɓe jagorɓe ɓe ministre ɓe wata ɓe tawto e ngal orgal kono noon woodi yiyaɓe hen.
ɗum ɗon ko non woniri hollano e nder yewtere no hollirɗon noon e nder hay kaydiri ma ɗum hay ka yewtere dow waɗi ministre ɓen tigi tigi wata ɓe hikko yeeso wata ɓe ukko kono noon ɓay woni ɗum ɗon waɗama ko yi'a kon ka nokkeliga fayda ministre ɓen fof hino arde ga ma ɗum hiɓe yahude nokkeligo tigi tigi ɗum ɗon on teddinaka en anda noon ko honɗum waɗi si tawi ko konngol ngol hari woni no yewtira noon hari jogitaka tigi tigi e si ko kamɓe ministre ɓe woni faamali ko wi'a tigi tigi do o wowla kon e ko woni yaade kon ino seedi mouradu he seero ko fati e yewtereji waɗaɗi e ngal orgal beele ɓe candidat ɓe e jeenayoɓe wawi hollude miijoji maɓɓe ko fati e no ɓe laamorta Guinée walla ko haalaji tun waɗa yima ama waɗa e nder maggal woodi holluɓe misal remoɓe ɓen kasseraji aray tambitagolɓe hino wawa wallitade jama on ɓay aray tampere nden ko toon ɓuri ɗuɗude aray sifa nde yewtere ɗo woni toon nden ɗon ɗo no anda aray ko feerere ko tawata kon hedditiɓe ɓen fof ko woni wolude kon fi gollugol ɗate e addugol ndiyam ma addugol courant aray ko wano sifa ɗum ɗon ɗo min nani e nder yewtereji goo ton aray yennidiro ala e mum awa yiyaka kadi bagodiraɗo tawo ɗum ɗon fof haray no seedi e ko tawno ɗiya campagne ji feƴƴuɗi haray no arde ɓay ɗen andi nokkeligo en nanayno hay barmuɓe hay mayɓe no e nder mum ma accident ji hara no ɗuuɗi kono ɗo ɗum ɗo yettude Allah o hewtali ɗon taw mo kala si yaltiɓe arɓe ɓen hino waɗude doyi namdal sakkitingal on holli wondema ngal orgal ngal heɓari giya ngal giddanaka sanne beele ɗum no wawi battinde ɗi subgoji e waɗoji ñande 27 ndu lewru ɗo on andi ɗo joni ɗum ɗo iɗen tañƴini ɗo si tawi jokkirini hara ɓuttu ngun jokkirini ha ñande woote ɗen tawi woote ɗen kadi wawi waɗude hoore ɓuttu tawa ko yalti ton kon kadi wawama hollede no woniri noon fo e mum ɗo ko inneten ko e ngal ɗo ɗo ɓuttu ngun no yaadi e nder golleji wonaɗi waɗede ɗin ɗum no holli awa hay si tawi yimɓe ɓen giddanari ngal orgal ɗo ɓe wawi giddoyde ɓe yaaha e keewal e nder ɗi bureau de vote ji ɗo miɗo tañƴini yimɓe ɓen no wawi yahude wandi ɓe giddali ka mottodire kono no mi holliri noon ɓawo seeɗa wondema hande hayda humpitagol a ina ko ma daroɗa ka yewta ɗon sayi on no fewdori noon no woodi ko inneten ko réseau sociaux fayda ko siko janngowo e kaydiri he site ma ɗum ko darowo ka Facebook ma ɗum ɗo tigi tigi fof no ka téléphone ji kadi mo kala ka woni wo anday ko honɗum e honɗum fayda feƴƴi e nder aduna on fof ma nokkeli buy ko humpa kon are mo wawi humpitade min gon sengo ɗon miɗo wawide jama on no humpiti joni noon ɗon andi fayda ko ɓuri tabitude ga kon jama on mo kala no andi ko hombo suɓoto fayda ado hay ɗi campagne ji folotiro campagne ji fuɗɗade Moulé Ismaël Diallo mi yetti on sanne on jarama awa on jarama albarka men salmini kadi ka waynodirten ɗo wonɓe heɗitade ka RFI fulfulde kala kaɓe woni Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka fedde leyɗele Sahel AES heeɓi hoorejo kesso capitaine Ibrahima Traoré mo Burkina Faso lomtima général Assimi Goïta mo Mali ɗum waɗi ko hanki e dow kawrital hooreɓe fedde nde ɓe ƴetti pédital udditude e suudu banque AES e télé e radio fedde nde bene kam Patrice Talo hoorejo leydi ndi waynodiri e ɓiɓe leydi ndi hanki talata o waɗi yewtere sakkitinde ko fate laamu makko o warti eno yiiri bene duuɓi 65 caggal jeytare mabɓe o andini bene yiiti lawol na mbiyen damal ɓamtare tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo kadeten e ɗiɗo kabaruji en jetti e jarni dennagal nangguɓe golle ɗe haɗum wawi yuɓɓude ɗum rewa lawol no handirtani Ibrahima Ba to karalagal to wonude ina bolaro ko wona ɗum en jetti e jarni heeɗiɓe RFI fulfulde mbadi kubdindi yo Allah hokke ñalle dow jaam on jarama onon sengiɓe e hello Facebook kono kadi e hello TikTok on mbiya yo jaam kisal wone moon on jarama Kiwal Tarindi Bokar Tall on jarnama no fewi musidɓe tedduɓe e kettogol RFI fulfulde daaɗi duniyaru bisimilla moon